الحمد لربي مجده في آله بحرمة أمامي على سمامي على سمامي فوق الأمامي Dale, parece. ارسم على علا ساكنا على حق عباد الله في المجد والعلا حبيب به يود الاله ويكلا انسان صلاه وتسليم العلي غلنا على مرب الورى الخنفيذ اذ كان الاسعلى الا انه بدر اذ الامر اطلى اتم الورى جاها وابعر مسعلى وفي نبي له اعلى الجنان مبوء ودمر لك العمار وافتك فسولا وعمر صال الدين ودمر كزولا وعلى الورى ضرا واصلى اصولا حق عباد الله بالمجد والعلا رسول شفيع في القيامه ملجا بلى كل باغ كان في الارض قد علا وهاجر للمولى فصار به على وضابط دار الحق تدور ذل على اجل الورى قدرا وعدول مسعلا وفي نبي له اعلى الجنان مبوء على ان فردا كان ميلاده السنا وام الورى اذ كل بدء له السنا وعم به نفعا وقد ابدل السنا حق عباد الله بالمدح والثناء حبيب شفيع للسدائر يخبه تال هو الحق والدائي ونهج مسهل هو المرسل المهلول لا يتبهل سبير صبور لا يتمهل امين لرساد عباد مؤهل سجي على كل الكماد مجرى تال سجل الله السلام عليكم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين وي اندو مينو مروان
yo Allah rokku en hawrude hen hikka jottoodi ngodani Allah en tawri hen hikka den duwi kadi yo Allah rokku en hawrude e ko arata yo Allah rokku en hawrude e nyaaga ya Allah rokku en hawrude e muwuri yalla ni yalla may fekke dewe ye do demde onanata halni en emde fulbe gine bisaw kambe biyata nyaagara halni en demde fulbe fuuta kambe biyata ko arata enen biyata mbuuri jelfu be biyata dewen yo Allah rokkiri en non hande kam golle de na pofti jom golle de na tawa jom golle de na tawa rawani kam ko min tan sifiran no rawani kam ko kanko tan sifiran no he wonno ko saha corona de wonno ko saha corona danti kewde na hadano hikkunon alhamdulillahi rabbil alamin Allah addani en cerno ali cerno modi jangino ma'azalika kadi qurra iyanki nomenni fofof omonawdi nedde ino teddinere fannumo wana fannumum sabu teddungal ngal o jogingal tan o totte taw fannu o andana dum kanko noon alhamdulillahi rabbil alamin kala ko qurra iyanki warata e fan qur'ana enya wojum Allah ina wawne mo dum dum do kududal makko kusukaabe makko hen ko rend hen ku jofnubi timli e tajwidaji non yin eden muni taw ha e tifti insha Allah dum ha ko worka maya kon be do tan goni hes bebe so neddo jofni no wara ne de teddungal potgal ni ha be do softindi dum o anda ko joni o naati jangde joni o wone fuddade walle de nan e juudi cerno ali no fecciri fof eno golliri fof ko kanko jeyi ko kanko dawata kala ko goddo wadi hen kay ko kanko wallata sukaabe ma pendawnaabe hen boyonaabe hen dayennaabe hen kazmasnaabe hen o musiki ko non foti tatonayo dendu wuro goto goto fof wuro mum en bangi fof ko teddungal fuuta fof tan ko teddungal fulbe fof ko teddungal islam o fof ko teddungal bokki jawnaabe fof gari Allahumma salli ala rasulillah no ali yubi o wi on jetti Allah jettode de ganduda yerno o yettirno hore makko dule annabi o sallallahu alaihi wa sallam en yaaji ma weli ya Allah yo won e cerno man sidina Cheikh Tidiane radiyallahu ta'ala anhu wona e dennangal serembe e jinnaabe Allah yurmo maybe men e maybe julbe Allah juuna en caggal mabbe beyden duwanaade be boyen duwanaade be sabu barke annabi o sallallahu alayhi wa sallam sabu barke sayyidina Cheikh Tidiane radiyallahu ta'ala an boyen daftadi e pele mabbe nyimdinti jikkuuji mabbe nyimdinti jikkuuji mabbe rende ko be desni en ko rende ko be desni en ko daftare Allah daftare Allah sunna annabi o sallallahu alayhi wa sallam
Allah ne onana en no denirden dum ha totta yen arobe so wana tawa ko beedi hen ala ko usdi hen dum ko desnal Allah ngal Allah resni jiyabe qur'ana Allah resni dum jiyabe caggal dum kadi o wadi hen defare makko summa awrasna alkitaba alladhi nastafayna min ibadina caggal ni jippin mi qur'an fewde annabi o sallallahu alayhi wa sallam caggal dum an annabi mi resni be chubimi e der jiyabe am caggal ne jippin mi fewde e ma mi hannani don tan mi ƴeewi kadi be cuɓimi e nder leñol ma desnubi ɗumen qur'ana waddemo Allah resni qur'ana on ko Allah suɓi ɗum Allah wi ko min suɓi summa awrasna alkitaba alladhi nastafayna min ibadina kumin subi min buri andude be non faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairat bi idhnillah zalikum hu fadlul karim kumin Allah subi kadi mbodo andi bi woti cikke ko cubi mi ko mi anda mbodo andi ene e mabbe tonbe koye mumen en gollorta deftere nde kon sa wi janganam ala ko buri dum welde kono njule kore mbaden ko moji wa minhum muqtasidun hakindibi min bada hen min belsini hen wa minhum sabiqun bil khairati Allah ino hokkiri men deftere Allah de moƴƴere fof ne yeso bi iznillah yo Allah wattene ben Annabi sallallahu alayhi wa sallam Allahu wa anzalna ilayka adh-dhikra lin-nasi Allahu wa anzalna ilayka adh-dhikra lin-nasi litubayyana lin-nasi litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim anzalna ilayka adh-dhikra litubayyana lin-nasi mi jippini e ma qur'ana dum ko anjey hafirana yimbe be kala wana afiri ngolla wana afiri njabda afiri an firata qur'ano an addana ko an firata annabi sallallahu alaihi wasallam wi zalimuna zalimuna maghfurun lahu muqtasiduna najin sabiqun skay annabi sallallahu alaihi wa sallam owi bi allawi ene ndokka qur'an kono ene toni koy mumen allawi annabi sallallahu alaihi wa sallam owi tambe fo be jafaama zalimuna maghfurun lahu wa allah hokki qur'an ene wofa allah annabi wi ko jafaado on non yafam eske hakindibe be annabi wi ben ko dadbe
annabi wi dadbe be ala ben kam ko yeso ngoni don Allah wattene ben nyalawmaaji di ko nyalawmaaji qur'aana so teddinirama qur'aana teddinirama ko andi ko handi lewru korka so teddinirama qur'aana dum ko teddungal tan kono mawninde ka nyen fofu hen gonden neddo so jango yi qur'aana tan fari mawninde qur'aana jinnaabe ma mbaawi ko nanu dem de gonda cuklelnde ko kambe kono sa helli fama tawiri ko an nanu de kam kambe je dum ko kambe je kono tabidde ma handa nya hunde ko darnde ma dum ko darnde ma e ballal cherno ma e ballal jaati jeebi Allah subhanahu wa ta'ala walde badri wonno ko nyane sappo e jeedidi korkade sikke e leydi ndi kam ko hande woni sappo e jeedidi
Tidak,